Sa teeyi tan, an a teeyi, a réglé hoore ma, ma andu laawol ngol poɗɗa rewde. Kono so tawi tan an a hawji, a ronki andu kam, hankadi affaire alka gaddanteɗo nawlude, gaddanteɗo nawludare heewe ma, a toppita e hoore ma, a toppita e suha e ma, a toppita e ɓiy ma. Taw nawligo wona haydara, ko woni nawligo? Ko Allah wi gorko ne foti resde rewɓe nayi, gorko o resat ɗum. Enen rewɓe en mbawana. Hande so tawino hande ko debbo wiyano hande yo jogo worɓe nayi, maayi pinɗo fof ƴetta ko laɓi waɗa goɗɗo. So ɗum en mbawana, ɗum noon ko gorko wawi ɗum, ko gorko rokka. Il faut enen waɗi ko enen muñdira koye, e koye meɗen. Pewnen avenir men, pewnen affaire avenir suhaɓe meɗen. So tawi nawle ara tan jiya nawle so ari mbiya, "A, so tawi de ham ko boobo, boobo jiɗɗo wombede, bambiniɗo mami wombu mo." Mbiya ngol ɗo konngol. Kanko noon nana o wima, "Aha, so tawi keesi ma wona no keesi sabunde ndi ma wombo." Problème démarré na. Sehilaɓe makko kañum mbiya, "A yii ko haalan ma ko, ko wima ko, a yii ngol ɗo konngol." Watte maggol hakkille. Si ɗum sa rentay, hande hay goto yiɗa nawlirede, mo itta ɗo hen. So ɗum o fuɗɗima feññinde. Ɗum tagi noon won hen e haalullaji jooɗani affaire nawliraɓe. Te hayso wona nawliraɓe, walla kamɓe nawliraɓe ni mbiyen, ay haala kala jaaɗo tan ha wowi haala ma, sa renta yawete. Fotani wonde ɗon. An woni jeewo, fewnu hoore ma ha fewa. Gandinama an min mi wona classe ma. No gandinirtama hoto wat ɗum e haala, hoto haal. Hoto haal kadi, hoto wat kadi kanko kadi hoyiya. Jogo won hoore ma en classe, jogo classe e hoore ma, pewna hoore ma, pewna mbaɗɗa ko poɗɗa wadde. Kanko andi kala ko woddata e joom galle mum, kanko ɗum ko hakkille makko joom galle, ɗum haaju ma ala hen. Kono hoto yiyema koyngal ngal ganduɗa mo waw yowade mo hen. Famɗin ko kaldata e makko. Hoto suurmo noon haydara, ɗum ɗo ko Allah waddi on, mi suuɗatamo hen haydara. Kala ko pomi haalde e makko, mi haalde mo. Mi fijjade e makko, mi jalda e makko, mi fottamo ha aduna fof anda kadi mi fottimo. So sali noon ɗum ko haaju makko. Kono mami fottumo ha aduna fof anda mi fottimo. Mami fijje e makko, mami jalde e makko. Kala to paami yaade kadi ko ganduɗa kadi omo yiɗi yaade ɗon, mami wima kadi aɗa jaada. Hay so ko galle amin, so mi yiɗi ñallude toon, mami wima sa jogui ta an jehen. Walla so woni kihiɗe, mami wima sa jogui ta an jehen. Hay ala baal. So ɗum gorko andi tan kañum ko resi addi. A andi tan ko resi o addi, on doƴƴini on onon fof. Aha, min de hande ko on resi mi addi ɗum. Jimmi ko mbayon ni mbaton dani. O waɗi rôle makko, kanko o pari hen. Ko heddi ko, ko onon mbaɗata. Ko heddi ko onon rewɓe. Te somi wi onon rewɓe ko onon mbawi fewde, onon rewɓe ko onon mbawi fewde. Surtout min kam e debbo. Te mboɗo jogui sehilaɓe am nawliraɓe ne keewi gasata. Te kala hen feere nde jomum ne wawi wadde foof, amin gandi enen rewɓe eɗen gandi ɗum. Taw gonɗa kanko gorko, taw kanko o anda ɗum. Te so wiyama kayne ko oɗo waɗi foti, kanko gorko on wawi winni ala, o jikku ala ɗum. Taw ko on jikku e makko woni. Il faut pewnon koye meɗen. Kadi kanko gorko hadi, hen saaha e won hen e worɓe, mi wiyata worɓe foof. Eɗen jogui foti, on foti woni holon? Jogoɗa debbo ma jeewo. Gila ne woni 15 ans, an andi, walla 12 ans, an andi, ndesa ɗum. Gonda e muɗum 20 ans de mariage. 20 ans de mariage, kala ka dañani e muɗum beela, a wonta dañde hankkadi. 20 ans de mariage, gorko e debbo jiida. Debbo kañum, 20 ans de mariage, yi tanu men, yi suha e mum, ndeysan, hen saaha. Ene woodi ni ganduɗa on ko yiɗi wadde hakkude taw suhaɓe tagi mbawata wadde, walla tanaɓe mbawata wadde ɗum. Tan dañi tanaɓe mbawata wadde won hen gueɗe. Ndesa cuulel tokosel ara, tan hankkadi ƴetta hakkille ma fof nawa ɗum. Walla an gona e wiide, min kay gila ndesimi oɗo, machallah, mi dañi, wanni ham ni, wattini ham dani, waɗi ham ni, watti ham dani. Kañum hankkadi bewa, oyo to wona toon waɗa souffrir. Taw on souffrir ko an gorko, ko an waɗi ɗum, ɗum en jii ɗum ɗo hen. A yejjiti kañum koɗono ma nden ko, muñanimo hunde fof, gila ta ala, ha dañƴa. Ha hande noon doole muɗum hande kelli, so ɗum sa dañi 20 ans de mariage walla 30 ans de mariage, an nam cuulel tokosel, on ko wawi ko an a wawata ɗum, walla hay so a wawata ɗum ni. Surtout ko an kala ko mbawɗa wadde fof, a waɗi hankkadi. Kadi an o gorko, ɗum wona rôle ma. Kala ko mbaɗeɗa nder suudu ma, kala ko oto ko wawi waɗande ma e aduna, sa haalani hay goto haalta. Kadi an e hoore ma kadi, kanko mo ndesɗa, ganduɗa hay so woni ko cuulel tokosel, ko jiɗɗa beela makko, jiɗɗa beela makko fof, haalamo no foti wonirde. Haalamo no foti haalirde e oɗo ko mawni. Haalamo no foti wondirde e makko. Haalamo no foti haaldude e makko. Haalamo no foti kadi kala gueɗe makko ɗo foti wadde. Hay so wona fof ni, yo hokkumo respect mo ganduɗa, min de oɗo garɗo rokki kam oɗo respect. Woni kamɓe fof noon, woni lembel o, woni tataɓel ngel, woni nayaɓel ngel. Gooto fof e rôle mum. Won galle gooto mo mennoomi yaade, Allah ne seedi sehilaaɓe am. Nde ngarmi oɗon galle, gorko o jogii ko rewɓe nayo. Kamɓe fof ko suudu jewtooɓe ngoni. Gooto fof ne haala ko wela, ko ni, ko ni, ko ni. Nde njaltumi ɓe mbi ham ɓee ɗo ko nawduyaaɓe, min mi hul. Te ko rewɓe nayo. Kanko jeewo ko on woni sehil am, o wi Aissata, min ko ngarmi ɗo heen ko gorko am resi ham. Haande kala garɗo ko yam rewata. Ɗum ko Allah waɗani min ɗum. Kadi gorko am kadi kañum kadi ñakkaani fayida mo ngannduɗaa kala ko o waɗi walla ko oɗo waɗi ene ara ene haalana keddiiɗo. Kala ko njiɗɗa anndude e hono ma, ko aan yahata e muɗum, naamndoɗaa haala ma, walla kañum taw ma suudu ma. Kadi minen fof kadi Allah waɗi kadi min ko suudu am ɗo, ɗo woni salle amen, te hatta min njogii salle, kono ko suhaaɓe to ngono. Ay, ɗum wonaa gorko o fewnu ɗum. Onon rewɓe ko onon pewnata ɗum. Sa ari a yiɗi jam, a rewe jeewo ma. Jeewo ma kañum no ko jeewo timmuɗo. Jeewo waɗi ko foti waɗde ko. A ari a rewi ɗon. Goɗɗo ari aan e keesi ma fawima heen. A holli ɗum laawol. Goɗɗo ari a holli ɗum laawol. On kadi goɗɗo ari kadi holli ɗum laawol. Onon fof koye laawol ngol tan ndewaton. Wadde gorko mum dañata tampere hay gootol. Kala to yehi kadi ene heppa ko artata e oɗo galle. So yehi liggoyaade hakkille mum deeƴat. Aliya won heen, en heen jogii rewɓe tato, rewɓe ɗiɗo, rewɓe nayo. Kono hatta elle kañum ko ñaamata, elle ko yarata. So jooɗiima ene miijo, problème uji ne keewi. Ronka anndude oɗo bone ko ɗum woni. Taw onon rewɓe ko onon caabi ɗum ɗo. Eɗen poti ittude ɗum e hakkillaaji men. Kadi ɗum ɗo kadi eɗen nganndi ɗum ɗo alaa sens. So ɗum ƴeewata suhaaɓe, so ngari suhaaɓe ene mbarondira, mbeldaani. So Allah, yo hoto Allah waɗ, so baaba yehi hankadi, gooto fof fayi haaju muɗum. On njihata hay nokku. On ngondaani tuuruuji, on ngondaani yanngeeji, on ngondaani haydara. So ɗum on mbeldaani hankadi. Hay so woni wiyaama ngaɗen belditeeɓe ngal, hankadi taw gooto fof ɓernde muɗum hankadi ñawi. Ronki anndude ko waɗata. Ɗum noon ko enen mbaawi fewnude dewle meɗen. Enen mbaawi fewnude sukaaɓe meɗen. Enen mbaawi fewnude cuuɗi meɗen. Ko ɗum ngaddannoomi on hannde e émission meɗen Jam Ɓuri. Min ndokkat on rendez-vous haa sahaa goɗɗo, inchallah.